dendangal non maaje de jokden walla de kediden to bangi witto buri rokkude ngindiyankoɓe e ngindiyankagal ko ɓeeɗo worɓe on biyeteɗo Abdoul Boubacar Ali Doundou ko ɗum addantami ɓurde junnade e makko ɗone kadi bandiraɓe kala ko kalmi oɗo gorko jogmi koye jewte jinnaɗo men ten Youssouph Gaye ɓe o waɗatno e radio Mauritanie walla e deftere jambareɓe men gurdam e mayde Abdoul Boubacar Kane. Abdoul Boubacar Ali Doundou Kane jibinako hitande hakkunde kitale ujunere temedde jeetati e capantati e hitande ujunere e temedde jeetati e capantati e joyyi ɗo wiyete Dabie Oudidji e nder diwan Bossoya. Bamakko ko Boubacar Ali Doundou wiyete Ali Doundou hono taniko kanko Abdoul Boubacar jeeyano koye jagorɗe jeegom toɗɗanode almameɓe Fouta ɓe jofiɗen dowɗe ko adi joni e haala men. Yumma ko wiyete ko Dieynaba yetteteko Kane omo jogui koyngal kanko yummiraɗo galle almame Biran Wan toon to Mbumba. Inde Abdoul Boubacar Ali Doundou fuɗɗima yaltude ko gila omo yaare duɓino gasa joyyi adduno ɗum ko tawi Fouta o ine jooɗino fodde libbi jeegom ala gardiɗo nde Saykou Oumar ari e hoore fonde Abdoul Boubacar addi neɗɗo mum ine wiye Moustapha Ba fiila almami Fouta gila nden haaɗo rutti e joomiko ɗo o tawtorama kala ko wanno e nder reydi Fouta o haɓima tubakoɓe fodde capantati hitande kala mo tumno ine wondi e tubakoɓe ine wallodira e mumen o haaɓi ɗum o haaɓi e mum kadi gila e almameɓe ha e sernaɓe ha e lawakoɓe walla e yimɓe mawɓe e bandiko en kala mbawko Abdoul Boubacar haɗani tan e nder reydi Fouta kono ka sarima ha e diwanuji catiɗi o wayno gajaga e guidimaga Abdoul Boubacar Kane waddi golwole kewɗe tubakoɓe e wondiɓe mumen lewru siilo hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeegom e tati lewru morso e hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeegom e nayyi lewru jukko hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi lewru siilto e hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi kono walde ɓurde bonde nde ko walde dirmbuya nden waɗi ko hakkunde mayirde lewru colte e darorde lewru mboyi e hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeetati e goho dirmbuya woni ko hakkunde mbolo Biran e mbañi Abdoul Boubacar yani ɗon koye tubakoɓe e wondiɓe mumen fewnannoɓe ɓoggi téléphone hakkunde Sande Tibe Gout e Matam walde nde waɗi maayɓe e barmuɓe ha heewi to bangge polgu noon miijoji ɗi ko pecciɗi won wiɓe ko Abdoul Boubacar fooli won wiɓe kadi ko poolaɗo kono ko wawi hen wonde foof wona nden walde tan yaltinimo Fouta ko yalti Fouta e hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi kono ko adi nde o yaltata tawi ko jiitodiral e jokkodiral mbaɗi hakkunde makko e Ali Buri Ndiaye Bourba Diolof e laamiɗo julɓe ɗum woni lamɗo julɓe ɓi Cheikh Oumar Tall to Nioro tubakoɓe nde wonno jiiɗa ngal jokkodiral gummani serduɗeɓe colonel Doxé yanoyi e Bourba Diolof hono Ali Buri Ndiaye to laamorgo mum Yang Yang laamorgo Ali Buri wiyeteno ko Yang Yang Ali Buri e won e yimɓe mum dañnoɓe ɓocitade e jangu he tawtoye Abdoul Boubacar on saaha tawi Abdoul Boubacar ina wonde caɗele mawɗe ko ɓuri hewde e yontaɓe Fouta ma mbiyen e nder reydu Fouta gondi koye tubakoɓe ina kaɓomo nden Ali Buri Ndiaye tawimo e Kane gonka ɓe tacci maayo ɓe paayi kay hayɗi nden tubakoɓeɓe tini ɗum
e wiide jinnaado men ten Yusuf Gueye mbaɗi laana ndiyam ene wiye kono sigal somre ummi e wuro ene wiye Kay e nder diwan leydi Mali ari bombi wuro Kay haydi ngo ñande no gasa jeenayi lewru morso hitan ujunere temedde jeetati caban jeenayi donne kadi waɗi maayɓe waɗi barmuɓe kono Allah dandi Abdoul Bocar e Ali Bouri ala ko heɓi ɗumen ɓe jaltiti e wone jagge nokku o Ali Bouri tawtoy lamɗo julɓe kono Amadou Cheikou to ñoro Abdoul Bocar ne kañum fayi e nder asaba tubakoɓe o yino merade wuro Kay haydi ngo saabu nokku o notitade e yidde mabɓe ngam ustude yolde hakkunde sande tebegut e matam nokku o ina waɗi hayre towde walloreɓe soynade to woɗɗi yanoɓe e laaɗe mabɓe ma yimɓe mabɓe gollotoɓe e ɓoggi téléphone nokku o woni ko hakkunde liggitaji maaje ɗum woni hakkunde maayo Sénégal e caangol gorgol ilnowol kologal foringal ɓe jiiɗino kamɓe tubakoɓe ɓe siinude ngon miijo gila hitande ujunere temedde jeetati caman jeegom e nayyi tawi Allah gasnaani yeeyi kadi ha hitande ujunere temedde jeetati caman jeetati ɗiɗi ɗum woni hitande caggal jonde mabɓe e Abdoul Bocar to gaba ɓe ɓe cimmiti kadi kamɓe tubakoɓe ɓe ɓe cimmitani miijo ngo kono tawi Allah jaɓani kadi konde Abdoul Bocar e Ali Bouri Ndiaye gaari Kay haydi ɓe pelliti fellude wuro ngo kujje mabɓe ɓe mbi ko Kay haydinaɓe jaɓɓima Abdoul Bocar e Ali Bouri mooli ɗumen e sa'a moɓe pellata wuro ngo nde tawi natti leegal tulde ngal tan hay gataga tawi hoɗi ñande hen soninkoɓe ɓe darni ko araray danejo ngam andinde wonde haare nde toɗɗaki ɗumen nden ɓe pelli Kay haydi ɓe mahi ɗon huɓere haare e lewru kawle ɗum woni octobre hitande ujunere temedde jeetati caman jeenayi kono nden huɓere juutani balɗe yani koye hitande ujunere temedde jeetati caman jeenayi nayyi ɓe mahi huɓere wonde hakkunde dow hayre hakkunde wuro nde ko ɗon koɗorde e gollorde gardiɗo diwan o nguni tawi ko adi pellal Kay haydi seeɗa kono koye hitande nde wootere kono tubakoɓe archinar o yanoyi e ñooro laamiɗo julɓe ko duppi ɗum fandare nde ko tongude kala ballal fewde Abdoul Bocar eɓe kulimone feewi caggal jokkodire ma jotodire ɓe cifiɗen dowɗe omo jokkodira kanko Abdoul jokkodire goɗɗe tawi ko pawiɗinde e on saaha mo kaaleten Abdoul Bocar ina jokkodira ha to safalɓe ha tengtinon e leñol El Bakar wulle suwayde Ahmed en e nder reedu Fouta jagge makko ina cari hen kono ko ɓeeɗo ɓuuri teskede ɓe jagge makko he diwan Guénare kalman Dembatal mo gijilon e Farba Diour ine jagge makko diwan Bossoya Diagaraf Aliou to Kay haydi e ten birom to Kay haydi julde Farmbal to Kay haydi ceerno Molle Boubacar to Thilon Eliman Abbas Morin Diaw Ardo Ndiakir naaɓe to Ndiakiri Hammadi Seydi Ludiri hono peccowo Bouré ɓeeɗo ko diwan Bossoya woni jagge makko diwan Law jagge makko e nder diwan Law ballal ɓurgal teskinde e fewde Abdoul Bocar ko ballal sukaaɓe kasganaaɓe diwanuji Toro e Dimat to oɗo bangge hirnange Fouta Abdoul Bocar heeɓi ballal teskingal sanne immorade Cheikh Mamadou to Ndiayem e Iliman Amadou Kadiata e wondi mum to Dimat nde Abdoul Bocar ari e asaba ñiiɓi ko e nokku ne wiye Guérou omo jokkodiri e on saaha e leƴƴi sappalɓe kewɗi wulade aydi ɗiɗo woysi
hel saratit ko ton o umortono o mo wada janguji e dane mayo ha tinki non to bangi damgatu ni woni ngam riwtude den cadeede tuba gobe lamini sik mamadou mamoudou mbadi dum el fekki damga abdou bokar nani dum ummi giru ari wari mo nyane no gasse jeenay sito hidal wure temede jette caban jeenay do wiete hordolde wonande tarik pagada don e nokku he ko ni holliri wargo go sik mamadou mamoudou warda ko jamma o wara ko e der wuro hordolde tawi nyande hen mo hirndi e wuro magama ko mo jofi e galle makko doone wuro he abdul bokar wonno ko rewo to leydi safalbe nani sik jokkondiri e tuba kobe ha wadama hen mawdo ina jogori ardeede diwan damga o tapiton kunu kanko abdul bokar o ari habde sik mamadou mamoudou ndew ari e damga ko jokkondiri e wona yimbe nokko o ha o dañi humpitade no gede sik mamadou cifori e nder hen ha o heɓi kabaru wonde sik mamadou mamoudou ko jogorɗo hirdude e magama ina faata hordolde e ni woni abdul e kunu mum jehi cihoyi esti hordolde seeɗa o yeehi ha hankadi ha nangue day dayni ina ndara mudde abdul bokar waɗi hardane goto ina wiye deyya walla mudeyya yo ya kunni hono ñukkindo yo ha anda gonka makko arta hardane o arde aynaɓe e jofori ha naati wuro hay goto jertaki waɗi galle galle ha o naati e galle sik mamadou mamoudou o somodi e jamanu gonnongu ɗon ndu hamme woni ɗon ina ayna hamme woni ɗon ina ayna hamme mum ha hirande battina soodi somodi e yimɓe e nder sa'a mo hirande nde hirteteno o sik heɓino jertinde fayre mum o heɓino wiide hendu jamfa ine e jonde he kono ngol konngol faynani jonde nde saabu hay goto e batu ngu rewidaki ngol nden hirande nde gasi hardane o moljiti heɓoy les dalla fawru hippi ɗo hippiɗo omo ayna ko yahata e ko artata ko natata e ko yaltata e galle he o woni ɗon ha jamma jingi ha arnoɓe foof kooti ha heddi sik mamadou o reni ha woodi e cuuɗi he ɗo sik naati nden hardane o yenanama hankadi ko ɗo o fotata waalde o sorti e les dalla o fayto abdul bokar o haaltanoy ɗum o habri ɗum abdul bokar yimɓe mum gaari jani e makko mbarimo taƴi hoore makko on saaha biyi ko biyeteɗo abdul salam o ko cukalel ma on dogna suuɗoya oto abdul bokar warde ɗum kañum ne o suuɗoya ko galle horɓe e nder beebal ɗo mofteteno bukki abdul ruttanimo ronki yiitudemo wi hornode naaɓe gandi on mofti soore so nde gatani on mande gatoy ɓiɓɓe mon walla iwdi mon kono wonande gorgui aliyu diouf to dawla sénégal e nder deftere mum yofnirde jangge mémoire e maitrise koni o wiri sik mamadou mamoudou wara koye nder wuuro hordolde warima ko goto e kuno abdul bokar ina wiye demba daramani on saaha biyi ko biyeteɗo abdul salam o yarano ko duuɓi sappo e ɗiɗi so daɗi kadi e wargo he ko saabu allah e gargol makko ina wiye gorgol makko ne wiye ramata ceerno mamoudou nde laabu ngu waɗi jiɓru ndu jiiɓi ko on doganimo morlimo e tagar waɗa yimo nder fawru ko wawi hen wonde foof ko korɗo wuuro ngo walla so gorguilaɗo o haadi abdul salam warede tan ko suuɗede so suuɗanoko abdul bokar waratno moñande hen gam yoftanade jaggal mumen e wiide ceerno ibrahima abou sall jenguinowo dartorde duɗal jaabi hatirde noisot colonel dosi duppi hordolde ha royti caggal ɗum heeɓi won e
gese magama nabe hondole nabe ruki abdul salam ngam idiya wargo bamu sababu nangugul dedo leydele wado idiya tubukobe wonnobe dar be badi ko hayso tawi ko abdul bokkar sini gollal gal ma tabitini wargo go magama hondolde ini jogi hen gedal ko famni hay bedo safal be be wondi ngoni koy jamfade mo ngoni koy habnade mo ngam fadude tugo kobe o jiwi kanko ne so tawi o wodani no o wadi o telal o filliti waydude miijo o filliti yidde haatide kuma nan tuba ko joodino do to kay haydi ngam wawde artude e bosoya e on sa joodino do kay haydi do ko kuma nan ene wiye les buy nde wonno no tuba ko be jogoraaki e makko holare ni ko non woni o jogoraaki mum en holare kanko abdul o adi ardinde taw ko nulabe makko fewde commandant o ine be nulabe minni ko kanko abdul ine wiye ali bokkar kan e fecire ko heddorano e kunu ko nulabe makko be kawriti ko e garal governor ndar ine wiye kono lamot ko on rokkibe jabugul wonde abdul bokkar ine wawi artude e wuro mum dabi oudi wurda no yimbe be fof ni ne fof ngori ni so tawi kay ine deje kono abdul dañani artude e ngendi mum bosoya sabu o wara ko e kibungal ñede nay lewru juko hitande ujunere temedde jeete cawan jeenay go to wiyete giru e nder diwan asaba leydi mauritanie bandiraɓe ɗo kanamme hajuni yewtere men ko fewti fuuta gaccon hakke noon wona wawde ko yidde katantagal tan kono ni foti yo allah rokkumen fartan kadi wawde jokkodirde ha mbaɗen kadi jewte hono ɗeɗo payidinde bandiraɓe tedduɓe ko Bassirou Bar no waɗade mon nde yewtere sawtowol jaam Sahel gacci siga bambaɗo e Samba Ali Samba bandiraɓe yo jaam rendu en rokkamen kadi cellal dumigal ha mbawen wittude cartanen bandiraɓe e radio ji libi on jarama e hettugol mon teyigol. Thank you.